Nabi salim, thumma salim ala an-nabi umwani. Jafna wa wilde, ya Nabi salim, thumma salim ala an-nabi umwani. Jafna wa wilde, ala utegi jago. Oburni daha taga kahonoma bogawinde musibe tedube heti yankobe ayawo weltare tv weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrique sondaneri filti mabaleri buda lirumende fere feñay windere feñjay batake bindado maunde chapantate gomboy hitande ujunaje no gasetati batakoji men fati koy tarihaji annababe en jetti jomi men tagdo en konnuden hakkunde jeri e walo wi kam tan yen dewdum en jule annabi min teddudo cubaado korsudo korsinaado e berde men mon jamirden yen jule kala saha en duwani ma jinnaabe men jeybe sababu godangal min o duniya doftuden be en jetti en jari andube men andinbe no dine l'islam beldo mo gonde ne dow mum musibe teddube bandirabe julbe tawetebe jokli windere kala wawbe hettade yewtere min budal yurmede on chalminama on jurama on jettama on nyagama duaw on duwanama Cheikh Khalid Lahisi en garti hande e odo hen na nyalawma aljuma teddudo ngam hoccindirde sehilabe bandirabe e musibbe addande be kadi tarihaji meden annababe no goden wadde kala nyalawma ha hande goden koy baba adama Harimen yettade musidde men Cheikh Khalid Lahisi min dokko mon docteur Djibiso witti yanke safri yanke mo jomirado roki selinde o saha mo gonden docteur Djibiso bittowo ledde de jomirado funne dawndi leydi bittudo yogay nyabbuji ciritode der balli ha hebi humpito kene safra dum sayidi jokkondirde docteur Djibiso tawete le tokki dira waddani kerol leydi senegal e mali bo ayata kadi kanko docteur Djibiso mawya ha tonto noxoda la morgo leydi mauritani bage makko ne tawi don woni don ko minniko sehil makko bete do makki ban docteur Djibiso ne safra nyaw bete do fibron wonata koy der redu debbo kis nem e morit gondo der e jalto bowal kala asma estoma erni do jeddumingo keccedji musoje koyde musoje koye musoje donko de besnude cadele ngoragu e fannuji goddi kala sa jokkondire docteur Djibiso ma won ciewtu hen ko yaaji sayidi hebde docteur Djibiso mbele mbawa jokkondirde mako batta ko 77 244 92 81 walla mbada 00223 70 85 72 47 ko numéro makko leydi mali on woni whatsapp makko kanko docteur Djibiso Cheikh Khalid Abdullah si en garti subaka hande o ngam jokkude yewtere meden ko fati ngurdam baba min adama en nene min hawa Cheikh Khalid Abdullah si bismillah mada min bismi mama e yewtere men chalmina bandirabe chalmina musibbe ngan sanga ngarine jewti meden so haji jemirado assalamu alaikum wa rahmatullah
da manuhu sabbadami. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كان عبد الله سار مثال منيما مجوري ماما من ياجي ماما دعاء كم إياف يكلا من ياجي ما الله سبحانه وتعالى كلا دجول دوني ل الله ما ينتدم الله هبنا إمام سطرهم يا الله سور إن سطرهم هون جتاك وقيل أدنى ها إلى خرا en calmini jinnaabe men be ganduda ko kambe ngoni sababu wodede men e odo aduni caggal dum en calmini cerno men jokkorgal men faaro men gido men sehil men balludo en der e bowal mo ganduda ko kanyum par notto den kala do bawden wonde e aduna mo ganduda ko jiyado Allah kuldo Allah darido e felonelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ala ko woni hajum ala ko woni himim ala ko woni yiddum so wana Allah enulado Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduda jiddo jam jidando kadi kala juldo jam abadan aduna gasa en jejjitam abadan ala kadi dum bawden jodaade hakkille men wala berne men wasa dogde e makko eden jetta Allah eden jettamu kala ko bawden danje e aduna kala do bawden jodaade biiden Allah wi wala biiden nelaado Allah wi sallallahu alayhi wa sallam ko kanko woni sababu kanko woni sababu ko Allah rokkata kono non Allah sana rokka o rewnata ko e nokku nokku mo rewni o o nokku wonata ko teddudo e ma ko non Allah badiri sa jabi ko non sa jabani ko non enen non alhamdulillah eden jabi eden limtori eden innitori eden parnori kadi alhamdulillah en jittiri dum Allah gorko e der worbe alhamdulillah dum ko Allah wadi o wiira ko cierno mahmoud alhajji cierno mahmoud belli bay o jiya ko soringo en gari ha do makko do en calminimo en jurmo en nyaagima Allah de Allah juunata ngurdam makko Allah mojjina battane makko Allah hokka mo rontinde o rontini kono non yo Allah juunnu yo Allah juunnu alhamdulillah o rontini hande kala ko wawi suka be en baawi enen jaggi enen golla alhamdulillah kono fofde o sali foftade kadi nde wonde ko golle alliyankoje o yida jodaade o wadani eden nyaagi Allah yo Allah hokkuma sembe e ngurdam makko kaadi ngurdam makko yo Allah hokkuma sembe ciagal juurde balde mojjude batane Sar Abdoulaye Sar naam mi salminima o do mi waawa jodaade mi halani hala mum eey so tawi yaaju yi so Allah jabi an hore ma ma yaaha toni inshallah taala yalla newnu mi salminima Sayyidi Sar ciagal dum en calmini weltare bibbe fulbe andu diine ma fuf en calmini dendangal tawetedo kadi e dental he en calmini miñi meden kadi ma Allah waddi men Allah kadi wadi pamodirel hakkune men mum en wi'a Muhammad Abdullahi si amodo sori ngodo alhamdulillah ko almudu kanyumne ko majjo ko wana dum ko en garti e yewtere men Seydi Sar bismillah ma da natene jewte meden inshallah hol namdal gaduda Seydi Sar Cheikh Khalid Abdullah si odo hen jiyada la mojjo mo kala do hen darnde mum e gandal mum e nundal mum e softende mum ko duwani dama ko embi Allahumma amin ya rabbal alamin en duwani ma dendangal khalifabe dine khalifabe ada kala jinnabe men e jinnabe e windere kala pulago kala en duwani ma duben Cheikh Khalid Abdullah si no bidani ko non adandi xxx ne wodi a hewi to bangi kala golle golle teda heddi wonde ex dewal Allah wala wonde ex marabu wala ciernaaji wala nanga wala jangino Qur'anil Karim ndeesan eske kondu wida ko embi amin ya rabbal alamin daande welde nyuñore de ko musidde men Cheikh Ousmane Ly gorko mo dumga kam dusaten dusiren de do henna yimre yubunde welde Cheikh Khalidou hanki daccirno den ko to iblis yidina de aljanna fodde dubine ronki
ene woni sar demal aljanna ronki naden yidi wadde kala ndesten ronki ronki danje lumbino wudum ronki danje na wudum o mo jew holno langirto mo ronki dawus ari holno wadde mum hayetim boddindi cieno khalid laysi ay sayyid sar mi salmini ma lawol gundul Allah ka di artirene yowter men namdal ma badi fayid bida wonde to daccirno den hankido iblis yidi nadde aljanna woronki nadde aljanna fodde duubi temedde tati pawde omo anga e saraji aljanna omo yidi nadde omo woronki jafodonde dan den nanga sed woronki nadde tiagal dum Allah hollondurimo en diwri ngotiri en wiye baawus onodi daawus o wi daawus mbodi yidi ballami minata aljanna mbodo jogani ma lab deeru sa nani kam aljanna mi la ma redu ngun don lab deeru so mi labi ma lab deeru ngu ma dañ weltare no feewi ko hunde nafore holko daawus jaabi iblisa daawus wiimo holko wadi abawa nanu do horema holko woni sababu ananata horema o wi ala jimmi nadde ko e sutura mi yida e gortina nadgulam jimran ko e nadde e hunde taw hunde ne modo mofto e mayre de nanna mi derto he gottinani do min natata do ko kanko tan nanu do mi yiyete taw min mi yiyataaki min jaha der mi yalta e der makko min ko dum jinmi daawus wiimo min mi waawa dum ala mi hattanani dum mi waawa ko biida do ko laawul alana kam e dum aha o yem bor jogani ma la deerude on ko moftan maami de o yey ko bawara moftande fu mi gondumi ko mi waawa ko kala do ko mi waawa dum e kono baasi ala mami addane mo ganduda ene wawi wadande mo dum mi yami addan ma mo ganduda ne wawi wadande mo dum daawusi yi fokkiri fayi der aljanna daawus noddi mboddi daawus noddi mboddi mboddi ari en kalino hanki mboddi ndi holno fewnira holko wada e mayri noddi tagira kayri mboddi ndi ndijiya on saha kayru goddi ndi ndijiya ko e kulle burde yodde e der aljanna sibi hore mayri fewndira ko ya out bodejo o kangi bodejo o gite mayri ko kangi biitedo zabari jaddi taw ko bulajo demgal goddi ndi fewndira ko kafur goddi ndi koyde de bay kono koyde mbam puccuni goddi ni wanno koyde koyde de bay kono koyde mbam puccuni jonnon daawus ari ha yetti goddi daawus tawi boddi ene dari daawusi boddi ay on ko njimmi halande mado ay to damal aljanna do won waji goto gardo don ko malaika ko malaika o jeya ko e teddube daawus wi ni yenne boddi o jeya ko e teddube o wi non mo jogi la deerungu o jogi jonnon o halni kam yimi wallu mo nar o kam la nderungu mi nonno haldini mi wawa wawa nanu dem jonnon ana da wawi yade ene wawi sa yehi so hali sa hedima ene wawi taw an ada wawi wadan dem gollal gal o yidi gal mi non mi wawa mi wi mo non yo fadam mi yaha ma wor mo noddan momi ko an non pimnomi noddude jonnon ada wawi yade kaldon ewa bela odon bawi famodirde dum non seydi sar kongol artama joken woni cieno khalidu ko cifida do hen nay mboddi go enene koy min sen laari mboddi tan laari gitide alaari no tagirani a tawada ko hunde ngardunde kadi wonno tigirigi cieno khalidu daawus yi hayti mboddi halde mboddi mboddi nana hetti don hol ko mboddi di jabi e holno mbadde mboddi di ay seydi sar mi weltima en namdal ma nani ko namdi da ko ay de boddi yettide
no boddi yettinde boddi ndi ndi wi bismillah wala hajuma iblis hebiti wi boddi ndi bete ada wawi nanude mi aljanna taw ko e sutura sana ni kamal janna e sutura bodo jogani ma lab ndeeru gulaban ma mi reedu so mi labi mi reedu tan ma welto boddi ndi hebiti wi yi dum de na hawni yi mata yani de no aljanna o do biere do ridwan o do welu ya Allah gondo do kanko jogi ciokirde aljanna kanko renata damal gal yi joni hol fere ne jogorden de mbere wawa nanudema ma anda fonu badama mi nanduma iblis bi gelel gorel tan dabbumi e ma njaba liya e ajabi wallude minata e sutura ay sa jabi dum tan mi mbadandi fere de o yi joni woltum on no batten wadde bismillah basiala meedi mama holno batten haminata e der aljanna iblis hebiti wi boddi ndi ngab gable made uddil hunuko ma o uddil hunuko kanko boddi ndi tan iblis di wi nati e hunuko he iblis nati e hunuko boddi fami iblis nati e hunuko boddi de iblis nati e hunuko boddi o wi mubbi hunuko ma boddi mubbi hunuko mum o wi nawam dara aljanna boddi ndi ko mawni no feewi to boddi ndi hal dana makko do hore de ene yalti bowal laati ki ene heddi dar aljanna onati boddi mubbi hunuko mum o mona dar boddi kanko iblisa boddi rutima faati dar aljanna o wi boddi nawam ha to lekki wiete ki hindatu ki ay ki lekki non woni ki Allah hadno baba adama nyamde o wi boddi yo nawmo ton boddi nayumo ton boddi yi ha to lekki do alaikum salam boddi nayumo ha to lekki do boddi hukkiti mo don tanko iblisa jon non omo dilla kewde kanko iblisa bele de wonde adama e hawa kambe tan gondi der aljanna fo so be nani dillo goddo tan tawar ko goddum yantibe omo hebbine dille do woni do bele adama e hawa ine nanamo jon non omo ne dille kewde hawa e adama nani dille makko de adama e hawa nani dille makko tan be ngari kambe didu fof yummen hawa e ba men adama be payto bangi dilluto to be nani dilluto ha joni ene heddi e yimbe sen nani ken nanatano tan jeeta ko yimbe ne gidde gor fo ne yahna no wuto ne jaw hol ko dum woni e on saano be ngummi be jehi be payton be jetti lekki ki kanko yummen hawa e ba men adama be choyni odo gorko tan be dari wodura Allah iblis wi ngare he ngare yettade le ki ngare yettade le ki adam hebiti mi ala minen ko min hadabe yettade ki do lekki kono non be ganda ko iblis woni don adam hebiti wi ala minen ko min hadabe yettade ki do lekki sar abdullahi sar kongol artema on sa ngada namdal gongal njoken golle ske dum do den jogor yurminade cheno khalid ne jogor yurminade no feewi ne jogor hamnade neddo su yidi bonnade ne tan bonnana dum su iblis naate neddo ha neddo yidi bonnande neddo tan bonnat yo Allah dande ne bonne de pej yo Allah dande ne boni dum ay tan no natiri o do hen aljanna e ndido hen baati ha amona jogori bonnande o cheno khalid kholno wadi e peje mako e seydina gal mako e jojje mako haw nyammini baba adam ki lekki cagal ni baba adam sennuno malaikaaji haamudo honnamo odo galle koy yorentu ki e
Sayyidi sar mi nani nam dalma mbida holno wadi haw nyammini be kilo lekki tonko iblisa ajarama iblisa da ari noddibe yobi batto lekki fi adam wi minen ko min hadare battade kilo lekki iblisa wi holka don battade kilo lekki o wi hadi min battade kilo lekki ko joomi amen Allah subhanahu wa ta'ala wi woto min batto kilo lekki woto min nyamki ko dum wadi min nani dinna ma min ganda holi o min gari jawdo holi an ne min gari min tagi ada batti sare lekki hi ada dari sare makki min min jengi o ga bangi sibi ko min hadaabe battade lekki ki iblisa wi jomon hadirani on battade kido lekki so wana woton gonde malaikaaji jomon wiidi woton nyamti tan son nyami ki ko malaikaaji gonoton on jaltata gayen e gedel gongel jomon habiri on nyambe kido lekki tan son nyami ki on keddoto do on jaltata kala nyamnodo kido lekki yaltani do kala mo nyamaani lekki ki non ko jaltowo o do aljanna tamon kala mo meedaano nyambe lekki he yalti wana onon tan meedi nadde do so do jidi non heddaade do o do gallen way weltini ni sikki on jimbi leedi galle o on nyamal kido lekki kala nyamnodo kido lekki yaltata do wonata ko malaika safa gayenne so do jidi heddaade on nyamatti kadi so dum benni kido lekki kala nyamdo e makki o naywata tamon dum mi halanum gel on ko sekire hakkundam e modo kala nyamdo kido lekki o naywata kala nyamdo kido lekki o ranwata o wadata leebi daneji o ranwata o naywata pamon dum on sekire nene kido lekki mi laabo on hen reedu pamon so don baawi non garmi ko laabande on reedu so don baawi nyamonki o rutti ko do beedi hen wondore o yimi wondiri Allah mi wondiri Allah min gimmo laabande on reedu mi wondiri Allah ko kalmi ko fof ko gonga mi wondiri Allah kido lekki so nyami ki lorlata on mi wondiri Allah min jimmi ko labande on reedu ay o wondi wondore o halde bi ko haliko on saha adama sikki aha adama kam don kam natti ni sikkitade kono non o mo heddori kulul yummen hawa fay e makko kanko baba adama yummen hawa fay e makko yetti wimo ande dum hankadi natti wonde chaatan ko goga kadi min ko haldo ko nafi e yam nyaamene lekki he aha min den dum nafi yam jaggi hem no fi adam woni mi jade set hawa woni wi dama adam ar nyaamene kido lekki ar nyaamene lekki he sabi ko haldo ko sen nyaamane makki en pertal fofu dum non ar nyaamene makki jon non adam e der ko miijuto ko miijo adam jeefi haawi o do mawdo poddo ni de wonde be ganda ko iblisa woni don mawdo poddo ni hala hala rutto wondira Allah Allah neddo suusa wondirde Allah poddo ni taw ko halata ko ko fenani en heewi yede ko Hawwa fooli baba adam ko goga Hawwa adi fellidde yobe nyam kono Hawwa suusa fuddude taw adam jabaani gonga ni ko Hawwa adi nyamde kono non kuma be pelliti kambe dir fof nyamde Hawwa adi nyamde ki hade adam nyamde Hawwa adi wadde hunuko jonnon kanko kanko baba adam o moy miijo kono o suwa fellidde nyamde Sar Abdoulaye Sar kongo latema say say halani gonga kono bonni hakkille bandiraabe musibe hettotobe ndentuden enen kala nade dido cieki sabu seydaade o to halirno to hanki ko ga hande o woni omo sekh sokhina e berde men omo bonna hakillaaji men omo bonna galleji men omo bonna dewle men omo bonna ngurndam men omo bonna besngu men omo bonna na en
sabu goto min fof hande ene jappino furni hetto seydani natti hettade neddo mojjo natti hettade neddo basitode hetto tan ko seydani ha dañi hen bone du wadno jolfu ko mbi ko say say waxul deg ko gonga halani gonga ko bonni hagile on jodo seydani no haldini fof ni nande gonga kon non ko halani gonga mo joino bonni bernde adama o bonni bernde hawa ko kaltin do ko ko ha wajo en ko ha nafta en cieno khalidu ko fotino baba adama alla tagri dum jungo nene hawa tagama adama gal teddugal alla wadani adama malikaaji ndusi mo ha aljanna iblis ari wondani mo te wa andano hol ole do goddo don do henna kon ko fellitini bab adama nyamde kido henna lekki cieno khalidu Seydi Sarmi salmini ma law gongul bida joni hol ko buri jeyede e ko felliti fellitini baba adama nyamde lekkiki e ene jiya e ko fellitini baba adama nyamde lekkiki tigi cagal miijo makko juudde ko wodore iblisa wodi de adama hawa felliti nyaaji momo yobe nyam lekkiki kono non ko wodore iblisa woni de kanko adama alla ene mawni e makko ha yetti nokku o meeda mi jaade neddo no way wondirde odo alla taw ko wondiri alla ko wana gonga kanko o jogoraani wadde dum o yisikaani o muyi neddo daro wondire no poddo no alla fewniri mo ni no alla way hubbinaade ni no alla way heewde doole ni no alla way jimtude e tagore mum he ni ete kadi kala ko wodi ko alla woni dum ko wonna ko non daro wondira gonnudo taw ko wodiri ko ko fenande kanko adam o sikkani dum o yibaade odo mawdo poddo ni so felliti wondirde alla alla no foti ni mawnude dum do wonata fenande ay e der do ko do tan o felliti nyamde lekkiki kono ko hawadi nyamde kono non taw adama a hawi bismillah basi ala taw adama be pamodiri nyamde de hawa non adi nyamde lekkiki hawa non nyamiri lekkiki ko reer dude e yidde mana heddade aljanna wasa yaltude o yidde heddade aljanna kanko hawa ha joni o do laslini heddi ta nawi cuddir ma do weli fadde do neema woni njaafa don di do neema woni sa yidi hodde rande ko haaju mawdo hoddiro alla hawa nyaami lekkiki sar abdullahi sar to nyaami lekkiki do tan chomci makko ndogimo ngoppimo ay kono non chomci di wana don e don di ngoppimo koma adama ari nyaami hen sibi sinno do memiki do tan o nyaami so tawi ko don di ngoppunomo tan adama nyaamata no lekkiki alama o nyaami o deji caggal dum adama ari kanyum ne nyaami adama nyaami wodira alla adama nyaami gasmi ko don non chomci di ndogibe adama kam tini e der reedu mum huunde dillore yihi ha to ngandito telli ha les to non chomci di ndogi way tan kono ko an addi jamde kabuda e chomci he bangiji di kala gadduda laysataaji walla labbe ada taja jamde de ada foda dum en ene nawo chomci di way tan kono ne hawni ari tan ori chomci di halaaji e chomci di cheko la wakuli ene wedo bangeji di fo chomci di ni cheko chomci di ene bedo ine ngoppabe sar abdullahi sar son saha non be moni boldube kanko baba adama e yumma hawa be goni boldube e hoddura alla nabi chomci di ko nyamde be kido lekki sar abdullahi sar non kongol artayma on sa nga danam dal gongal njokken gol cheikh khalid dum do won tan yurminat ce que kon iblis kudadal
musibe teddube dentuden giblis bonude hakkunde men mawnirado e minirado minirado e mawnirado debbo jom galle mum jom galle jom sudu mum almudo e cierno mum cierno e almudo mum liggotodo e patron mum patron e liggotodo mum fof dentuden gile sedan na hakkunde men ko dum do tan woni hande ko woni aduna heko o natad wo bonna nimsa ara goanga feñu ya taw hankali ko bonanno boni kudum tagi non dido tarihaji alla ni haltana en bele dentuden wote mbubbaati cieno khalid ni yurmini sanne bayden gari haado henna seydi si jokkanen tan min kettono wadde baba adam hande wala baba adam waddi hankali ni no jomira do wadde baba adam hankali ni seydi sar mi salmini ma lawol gongol biida do ham hankali biira ran yobi jokku mi jokka seydi sar yalla yobe mojjere amin ya rabbal alamin ay baba adam nyaami lekkiki kono non nyaamgul baba adam lekkiki ko yejjidde baba adam tayani ko yejjidde alla wiino to qur'anil karim sa yejjitaani min gaado ndirino e adama ko adi woto nyaam lekkiki kono adi ameno o yejjiti dum alla haali dum to qur'an wana simoore wiyetede da ha Allah halika do hal min gaado ndirino e adama ko adi woto nyaamde kiki kono o yejjiti adi mo min gaado ndirno e makko o wadde jentili adama tayani nyaamde lekki ko jejjinnodo iblisa njaafo don iblisa rewimo tan ene funtamo ene funtamo e der on don funti ha yejji jejjinati e makko o yejjiti ko Allah hadnomo ko gondal iblisa e peje mum bonde de Allah bonni rewimo tan ha o yejjiti ko Allah hadnomo ko ha laabi ha wi cer te kadi do yejjiti do o yaani tan o mo wonno e dum siftorde o mo siftorano dum don e don tan iblisa fewjanimo tan funtimo tan ha o yejjiti ha laabi den non adama nyaami ki do lekki Allah noddi jibrilu Allah wi jibrilu ya jaggu adama sada jaggamo non tamtiine de tamanta kam ko tiine de kanko e debbo makko kanko e cuddido makko goto fo jaggu e tintinol mum fodbe ayino jogorda fodirde naage e lewru jango so tawi aduna ene gasa naage e lewru ene jogore fudirde hirnaange no jaggirta e galladi majji kanji dida fooda fodir non adama e hawa yaltimbe aljanna ay yaltimbe aljanna jibril ari nangi baba adam e yumma hawa o fodi be noddira e on non saha ko goful ko be wadde goful wiyama dum do ko goful hen saha wiyama wana goful ena wawi ma en garwi e dum on saha latima baba adam e yumma hawa hade mabbe yaltude aljanna ko be boldube be ngala ko be borni sibi cionci mabbe dogi be pay e ledde aljanna yummen hawa e ba men adama bela habe ciurda dum balli mabbe be batti ko dogde be pay e ledde aljanna bela be poda berem lefidi ne wadi berem lefi mawdi ton be ngona e takkude balli mabbe be ciuroro de wonde goto fof do be dari do en yie bonam ngari goddo on kala goto e mabbe so dari goddo en yie bonam ngari mum sebi hay goto e mabbe ala ko wiyete chomchul ko chomchi ran goto fo jogino ko complete goto ko surori de wonde nen chomchi ngala ngala no feewi kadi yimbe heewbe ngala sakada borno diira borta kadi ton tufnata chomchul tufnata wadi gotol tan goto mabbe fo jogino chomchi di ndogi ngoppibe men dogani ledde aljanna habe tabita berem lefi ledde aljanna ebe takka e balli mabbe kono non ne hawni no feewi kala lekki be dogani sabi yidde fowade berem lefi di lekki ki watti dogde be ledde den dogabe kala lekki be ndangani lekki ki dogabe lekki ngoti en wi'a tin kin
e hoddiro alla ki yurmiibe ki dari ki yahani e podi berem lefidi be mbade balli mabbe kono non kala ko be mbade balli mabbe berem lefidi chama e leedi on sahabe yihi lekki ngorki ni wi'e oud lekki biireki oud ki yimbe hewbe ne gandi ki aduna ko lekki urki be tobi ki kin don lekki be mbade balli mabbe kin don lekki jaggi balli mabbe ko dum woni sababu hiro lekki biireki oud hewbe ene kutoroki hay min kalo ko hen jeen alla teddinidi kido lekki danje hendu weldu kido lekki dani hendu weldu sababu o ko yidde surde ki baba adama ay lekki ki dari no ki wiregi tin tin alla alla arsotini kin lekki besnude besnoje belde e ganduda hono makki webani ay ko ni dum sifuri sar abdullahi sar kongol artema do henna wonditan ko yurminade cieno khalid abdullahi si yalla rokumen nande e famde e rentade yalla rokumen nande e famde e rentade cieno khalidu be nyami lekki ki allah hannobe ki do henna holno jomirado wadde makko kanko baba adama e hel kanko baba adama no wadde jomiko bayde wo yabbi kulal no natirno aljanna teddungal eno jogori yeltude aljanna sayyid sar misal minima lawul gongol bida holno allah wadde makko joni ciagal hanke do nyame lekki ay do hanke ne jibril addimu darnimu Allah subhanahu wa ta'ala wi adama wi e hol nyalaw mo jippi e hol sa'a mo jippi e leydi yaltumi yima daoga mi darma adam hebbi tiwi jomam mi hattanani dum mi wawa Allah yuma adama yaltuga mi darma adam wi Allah jomam mi hattanani darade do adi yemi ala ko bawmi hen kedo dari mi do sada wayi darde mi darami kono mi yaltami darawtu sabiya daram mi hattanani den don gacce ko mi kersudo ma kersa de ganduda hay goran dato de kadi to mi danjo gacce mawde jomam ko dum wadi mi salaki kono gondum ko mi hattanani sibi gacce mi modo mi daroda taw ndaro ni mi ron ko ya ndaram e ko ban mami ko joma mi hattanani dum wiyama non jibril jaggi jungo mum e adama taw adama non ene woni bolo hay hore makko de hay batte ala hen o jaggi yumen o jaggi e bamen adama o mo jippina dum e leydi hade dum Allah subhanahu wa ta'ala wi adama an mi hadano ma nyamde kido lekki o ya ha hadino mi wadi Allah subhanahu wa ta'ala wi aha ma hadino ma ya nyam kido lekki mi rentini no ma kala dentugul o ta nyam kido lekki kono non ajabani a nyami kido lekki te kadi wi no ma sa nyami lekki ki gonata ko tonjo horema jonon tonyangi nge yonti ya tonyi horema ka jalto odo galle odo galle o wonno ko galle mo ganduda ko dokkal tan timmugal tubu ko biir gratuit ano e kala besnguma kono mi andi ko wiyete neddo ko gratuit mojjanta dum bayde ko non non on telloto les payon leydi to non ne heewi tampere so tawi on jehi ton mami neldu on ko wiyete deftere mi jetta nelaado mi tottomo deftere nde mi totto gaddo deftere nde deftere nde mi halanamo mi andinamo ko wona deftere o ara o halana on ano e besnguma onon dindi dum kala non mo jindo badam mi hen
mbadam mi hen ko nyaawo jam ko jinmi e ko ngajmi baade mi hadi on do on pewnaani jehon to mi nelda on bindi mi yetta neddo gaddowo o mi totta dum bindi di kala e mon pewnu dum ha feewi dum do garati wonno mi itti garati yo sa feewni ha feewi ana besnguma ngartone galle he dum woni ciotigu galle o so tawi on pewnaani so tawi on pewnaani kala mo fewnaani bur jogi galle goddo on aswa andu dum taw mi weddu yo dum ton on hodo ya ton ay mi wino ya rento wara ton je horema kono non arentaki ha dum do heftumam adama jon non ko buri rabbida hala para ko leedi jon dum tan jinno mi halandama jon non heblo para ko leedi Sar Abdoulaye Sar kongo la temara eske Cheikh Khalid eske grati mojjana neddo saari hande woni galleji teedo sukabe ne nyammine ne jarne ngollata jangata meccal suma woni nafata ko mumen Haydara hays wonko yene galle pewnata ko halte ko fof enega mbele ha ngurdam men mojj Cheikh Khalid Allah haldi dum e baba Adam Allah ne li Jibril yo jipinbe no baba Adam jipori e holto jipi e hol nyalawma mo jipi e hol ko jomirado haldi mako Cheikh Khalid ay Sar Abdoulaye Sar mi salmini malawol gongol jarama bida holno Adam jipori e hol nyalaw mo jippi e hol saa mo jippi e leydi a jaram cagalde Allah wi mo ko leydi paada Allah yuma hankadin o don jogi nyibal to leydi to ko ton tan kodo ton so wana ciotudo galle ono biimaami ni on gona ton non ha fodde ko kala e goto e mon ko dokkumi dum ngurna mum gasa sen atay galle he ko on don saha kadi mi fammin ma cagala nyaame ki do lekki ki do lekki ko lekki ngangu hangari besnguma ko anyondirobe yoga e besnguma anyat ke yoga ke dido ko ki do lekki wonat sababu so wadde so adama nyamaano e lekki he hayne do goto anyata neddo goddo ah ene jentili de wonde jango so yimme nato e aljanna ngangu ala aljanna ala adama de wontonde so tono jibinno ngudo besgu fof wongo e aduna ngangu wanataano hakkone mabbe ala ko woni sababu adama yaltude aljanna ko nyaamde lekki ki wadde non ko kiido lekki rontini bibbe adama hewbe hen ngoni anyondirbe ene pindira ene kudondira ene kaba ene barondira ene badda gere bonde kala ko nyaamde moy kiido lekki woni sababu dum don Allah yi jippode leedi Jibrilu nangimo kanko Adama jippodi e makko e leydi sahande be jippoto de nyane hen ko ala nyalawma aljuma be jippi e leydi Jibrilu jippini baba Adama e leydi kadi ko saha mutal nange ko saha nange ne muta Adama jippi e leydi Jibrilu jippini mo e leydi holto be jippi ko e dow haire wotere e kaaje leydi wietende hindi ko don baba Adama jippi e leydi hayrende wiite ko rahun hayrende inde mayre ko rahun konande wiite rahun kononde wiite adama jippi ko hindi jibrilu nde jippini mo de dari ko e dow hayre hayrende wiite ko rahun ko don be jippi ay so tawi non ko yummen hawa do nyaami lekki kido o yaani ko juuti tan jondam makko yihi kanko yummen hawa no wano yoddini jondam makko ngari makko yihi ha laabi kanko yummen hawa doone don jiijam yalti e makko doone don jiijam yalti e makko de jiijam yalti e makko ko dam jiijam woni hande fi leeru dam rewbe be jiyata jaafo don ay do hay besgu makko e jiri kanko yummen hawa sibi
wiyama kanko yummen Hawwa e baba Adama be puddinoma jibindi to aljanna sibi odo qabila qabila barnoda habila e bibbe baba Adama habi qabila woni afo ko baba Adama jibini qabila woni afo e bibbe baba Adama kanko e funere makko debbo kambe ngoni afbe kambe wiyama kongol wiibe jibina ko aljanna ma en garoy e dum so hawri e welede Allah jonnon hay dum kanko Hawwa o yijiti jonnon o dañi fi leeru ko do rewbe o dañi jijam yalta e makko baade makko yehi ngari makko jehi kanko yummen Hawwa wonatti yode no yodirno don don Allah weddi e makko jarabu e jijam yaltude e makko don don o yijiti hay besgo makko go jibinno tamdo jijam woni fi leeru du rewbe jiyata hande dum non seydi sar ko do kaade ten e yewtere men hande so Allah hokki en hawrde e jango njokken golle en calmini dendangal kedorodo yewtere nde en calmini weltade fof seydi sar mi salmini mami duwani mama ko kewno mami duwanaade yo Allah jaba ko duure ko fof mi salmini juldu fof do woni mi duwani ma dum ko musiddo mon gido mon Khalid Abdullahi si to cuudi men soringo kono ma Allah jojjini do e France dum non en calmini fofof en juurima seydi sar mi salminima mi waynima ma so Allah jibi ya Allah ken hawde jango kadi ngaren jottoden on saha jokken golle de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ayo de ngane jama jibene de bodawinde julde ajo de manda Badman ta annabi uradminne yurbe chute jude manda Badman ta annabi uradminne tore talina jila zabora limata Qur'ana dongam uradminne Taureta minjil Zabora namata Qurana dawangam Qurda minne Ya fama adama Ile kinyamu Danda manuhu Sabu berda minne Ya fama adama Ile kinyamu Danda manuhu Sabu berda minde Danda mayusufu Ewa indonano Yunus demodino Ajarama Chairman Khalidu Abdullahi Si Golle manjodi pe